assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama ko dañde tigui weltare huccidde mon e Pindi TV addande mon kadi ko jiɗɗon ko woni people aji mon hande noon people o machallah dañi ko koɗo so weeli jomiraɗo mum jiiɗum joni ko ɓoyata mo ganduɗa ko karalo kadi e fannuma min jewtata ko jewtoto so weeli jomiraɗo ko joni joni ɗum noon comban jehen ƴeewen Ali Fall o hokka men jongal garten mbawen haalde titiraji ɗi tigi ene jeeya e titiraji men sukaɓe hettinaɓe ko ganduɗa ko woni e média fulɓe ɗum noon sukaɓe ganduɗa ko hakkude tan gollotoɗo e radio e télé e artiste ɗum noon kamɓe tigui noon mbaɗi accident to ganduɗa to woni to lawol Rissa tol mamin kal kadi e people aji men ko ganduɗa ko woni Sadio Mané yarate ataye o saaha e leydi mbawide ko partout Sadio Mané départ mon ko ummato to ganduɗa to woni to Liverpool Fatou ganduɗa to woni to Bayern ɗum noon mamin jañu hen ha ɓuura yajje ndela Major Diouf kalɗo kadi haaluji ganduɗa won hen wiiɓe ko boɗɗo dérapé walla ni o haaltan ko yiyande makko e wiide noon ko médecin ngaji tigui yooɓi fittande o mo ganduɗa woni Dabo Boy saabi noon ordre national des médecins noon laawima no fewi mamin gartu hen so weeli jomiraɗo El Hadji Baba Mal lutte vocal de Dande Leñol yuɓɓini anniversaire makko e oɗo semaine ɓennuɗo mamin gartu hen e kadi ƴeewi heeɓiɗi so weeli jomiraɗo joni joni jaññen tigi ko ɗum buzz e rendo ngo kala ko ɗum buzz e to ganduɗa to woni réseaux sociaux ɗi kala ko ɗum buzz noon e kala to gujjiɗɗa e ganduɗa ko woni presse aji ha ten to ganduɗa to woni journaux ji ɗi ha e sport woni noon départ o mo ganduɗa woni international sénégalais oɗo woni Sadio Mané ummat to ganduɗa to woni to Liverpool fa to ganduɗa to woni to Bayern ɗum noon Sadio Mané waɗi buzz e bang yo bang ñalawma hande o woni mardi 21 lewru juin 2022 oɗo Sadio Mané noon heeɓi teddugal mawgal noon machallah to ganduɗa to woni to Liverpool teddugal mo ganduɗa machallah wayrama yiyede ko ganduɗa ko ene mbawi wiide duuɓi e kitali caggal Luka Hernandez ne yahno to ganduɗa to woni to Bayern cikkumi ko nden ɓe mbayri wadde on teddugal hewɓe jaltingam jaɓɓade ko ganduɗa ko woni Sadio Mané e garangal makko toon to ganduɗa to woni to Liverpool ganduɗa noon ko kalis kewɗe enen mbawi wiide o sodirani tawno ko 753 millions o yoɓete e kala lewru ɗum noon saabi noon hande men mbawi bisnade omo ganduɗa woni Amoussa mo ganduɗa noon ko karallo kono kadi ko esperen mbawi wiide e banggal football kono kadi chroniqueur bawɗo ko watta ko mbawa wadde min dikkotikel min mbawa wadde makko question ngaji kewɗe tawno noon hande ko fierté Sénégal fierté kadi kala ɓiɗɗo leydi Sénégal yiide Sadio Mané eko watta ko e foof kono kadi hande yiide ko watta ko no wayi yuɓɓude ni o waɗi déplacé o wawa umma to ganduɗa to woni to Liverpool yiya to ganduɗa to woni to Bayern Amoussa a salminama mi salmitimama Fat Ndiaye mi weltanimama salminde yeeɓiyankoɓeɓe nder yewtere wiyetede people yewtere nde ganduɗa ene jeeya e jewte ɓurmi wawde yebde ɗo e Pindi TV donc ko salmindeɓe no fewi yettudeɓe kadi jarnadema e bismago ngo no mbiɗa ni won noon Sadio Mané so wiyama tan wiyete ko Liverpool ɗum waɗi guila puɗɗiɗen aɗa jomro Sadio Mané yeehi toon to Liverpool aɗa andi bandiraɓe ma baɗan koye mumen rectifié donc ko Sadio Mané toon to Bayern Munich tigui ɗum noon ko départ makko ummade makko to Liverpool mo ganduɗa hande guila Sadio Mané anda tan andira ko Liverpool o mbawi wiide ne tawno hande sukaɓe hewɓe hande jiiɗi Liverpool sababude ko ganduɗa ko woni Sadio Mané départ Sadio Mané yaata no ganduɗa to woni to Bayern beete ene waɗi gartam bien sûr ne waɗi gartam bien sûr par ce que aɗa andi Sadio Mané woto jejjiten contrat makko fonno gasde ko juin 2023 c'est à dire ne heddino hitande kono e gonka makko e oɗo saaha hande Allah waɗi wonno wayi saabima noon haw ƴetti décision yaade toon to Bayern kono kadi ko yiɗi toon nela toon saabu kamɓe Bayern naɓe eɓe cohli Sadio Mané no fewi nde tawno eɗen gandi hande ko joueur mbo classe mondial ɗum sen kaali ɗum e sen deƴƴi ɗum Sadio Mané ko joueur mbo classe mondial heddi gartam bien sûr par ce que ɗum feeñi
e ciifondirgol makko e contrat on ɗon mo duuɓi tati déjà ko attaquant mo duuɓi capanɗe tati kono noon aussi haalis nan ɗo sponsor nan ɗo goɗɗum e goɗɗum nan ɗo sabu haali joni joni e titre uji maɗa wonde ko waɗna toon ko ala fof joueur menoɗo hebde ɗum so wona Lucas Hernandez ɗumne kadi wonko wanno noon sabu Lucas Hernandez ko défenseur leydi France gonoɗe saaha muɗum e on ɗon tour sodira ko tolni e 80 millions de français de manam 80 millions woni 80 millions d'euros jaafoɗa donc ko wiyetno espoir moɗon jogano e on ɗon on espoir aussi hande ko on joga e Sadio Mané parce que Sadio Mané wattaki présenté partout donc ko ɗum mbiyen ko ɗum transfert gagnant wonande Sadio Mané e wonande Bayern Munich tigi ko ɗum transfert gagnant kenen gandi ko yoɓa ko woni 339 millions non 753 millions c'est ça ko gattam kadi e nder leydi Sénégal so men gandi Sadio kala ko dañi artiste ɗum ko ganda ko woni leydi Sénégal artiste ɗum ko ganda to woni to Bambali kono en ji critique uji ummima to ganda to woni to Liverpool ngam wiide noon peut-être départ Sadio Mané o fotano walla ni peut-être hollide wonde wonani mi haydara kono o mo ganduɗa noon woni Henri Camara enen gandi noon waɗi défendre no feewi o mo ganduɗa woni Sadio Mané hollide noon hoto ɗum watno haydara te kadi ni départ o koko hani koko foti te ari kadi ne sahade yiɗa te ala haydara ko watta prouver ko ganduɗa ko woni Liverpool ne tawno ala ko waɗnaniɓe o gagnaniɓe match uji kewɗi o waɗi kadi ko heewi to ganduɗa to woni to Liverpool il est temps o wawa ton ummade gam yaade nokku goɗɗo est ce que no hannoɓe mbaɗaɗen critique fewde e Sadio Mané eko liggi Liverpool ko foof bon so tawi joueur ne waɗi critique tan tawata ko joomum ne nafa déjà eɗen gandi Sadio Mané jeeya e darnuɓe walla waɗɓe junggo mum e koyngal muɗum e réussite oɗo club biteɗo Liverpool sa daari guila o ari toon ha fewde hande ko trophée ji kewɗi ko ƴetti ummadema toon to Southampton déjà eɗen gandi ko ɗama muɗo jogano e makko kono o waɗi prouvé donc so tawi supporter uji malla yoga e commentateur uji e chaîne uji anglais ɗi kaali ɗum ko leur position en mbawa ɗum salade kono noon en gandi mawɗo andi belgol e jimɗi muɗum mbiɗa sikki aduna foof futtinino guite ede Sadio Mané ummi ƴettude coupe d'Afrique nation de football wonno wano jour ɗi foof Sénégal naɓe fof de korinde jaɓɓama e club aji mumen mais kanko haaɗo o jaɓɓaka wono winoɓe ko kanko wi o jaɓɓetaki kono ɗum o waɗi ɗum démentir kanko wiya noon par ce que hay goto añani teddugal donc ɓe mbaɗino noon ko pour de Mohamed Salah probléme o fof ka kulmakko Mohamed Salah hay so tawi kamɓe ɓe ngalda probléme mais dirigeant ji ɗi ɓe ɓuuri sohlude e yidde jogade yakar il faut yimɓe cusɗum haalde ko Mohamed Salah donc ɗum jeeyi sababu ɓe mbaɗi minimiser entre guillemets omo ganduɗa kam woni Sadio Mané donc so yeehi ha un jour a tini ɗum sa dañi temps walla dañi manam ko wiyete ko opportunité wadde changer on ɗon club ne moƴƴi ɗum ko goho deuxièmement joueur kadi aussi ko changer heure woni ko changer ko club walla changer ko wiyete ko continent walla changer leydi ko ene jogui gartam ɗam fawata e dow muɗum ganden Sadio Mané ko jognoɗo pression avant woni o ƴettanani équipe makko hay hunde hande ko ƴetti oɗo ligue ko wiyete coupe d'Afrique national football o waɗi qualifié Sénégal ko itti ko teddeki kewki e balaɓe makko o wonno e dow hoore makko donc critique mankata hen kono kadi aussi encouragement mankata hen eɗen jiiya yimɓe waɗoɓe encouragé à chaque fois par ce que eɗen jiiya yimɓe adiɓe wiide guila presque final 2018 mo Liverpool wasi contre Real Madrid eɗen jeyno wiiɓe Sadio Mané ne foti ummade Liverpool par ce que famnode en omo waɗa toon ko wiyete ko neɗɗo seconde zone tigui no mbirɗa ni wala andi ɓoyata mi ɗaccinma haade min jaari ko ganduɗa ko woni deuxiéme people o ene matti so tawi an ka joueur ala andi kadi to tolniɗa ɗo parfois mbawa ɓedda hoorema mbawa yaha to ganduɗa ko toon kormeɗa ko toon kokkeɗa gueɗal no fewi saabu en jii won hen e joueur aji ganduɗa no joué international taw noon ko kaka ko ganduɗa ko woni gueɗal mabɓe e équipe mumen te ene mbawi ko mbatta ko le cas de Kalidou Koulibaly eɗen gandi e ko heewi toon ko mbawata wadde ko ganduɗa ko woni message fewde e won hen joueur aji aɗa andi ene woodi ko wiyete compromis c'est à dire pamodiri ciifodira contrat gueɗe mbaɗi noon ene woodi ko joueur o foti hormade ɗum kono kadi ene woodi ko équipe o ko ville o ko leydi ndi ko continent o foti hormade joueur au retour donc noon ɗum ɗon ni ene hen jeeya heddi noon kono mbimi ni mawɗo ɓuuri andude belgol e jimɗi muɗum no mbirnomi no jiɗirnomi Sadio Mané yo ummo Liverpool depuis 2018 ko noon jiɗirmi Kalidou Koulibaly yo ummo Naples depuis 2018 ou 2017 par ce que ko hande ko kamɓe koɓe cador en woni ko jour uji cadre uji hande e nder équipe nationale du Sénégal par ce que no jirɗen ni sengo racisme sengo waɗede minimiser
e den gueɗe sa yi tan andat vraiment ene jogui ko bonnata vraiment image neɗɗo heddi noon ko no mbimi ni ko foti hormade ko jour ɗinal kormo par ce que ɗum contrat ko foti hormade ko kamɓe le dirigeant et le pays journaliste uji walla supporter uji kañumen goni ko mbaɗani ɗum taw fewde ɓen ɗon par ce que so tawi yiyama ko wayno Italie Kalidou Koulibaly ne fettane wulle gulali ko ganduɗa ko kañum woni gulali wandu ɗum ɗon yoɗani e jour mbaɗno makko kanko mo ganduɗa woni Kalidou Koulibaly heddi noon ko wonko ni yeeso ɗo woni yeeso ɗo contrat wonka wawa wadde au-delà de contrat so tawi équipe o waɗanima libéré donc eɗen daara aussi ka Kalidou Koulibaly ko ɓoyata ene gasa hande o ɓeni mbiye ko Barça janggo ɓeni mbiye ko Juventus mboɗa andi kam c'est qui est sûr et certain mo wat changer club e manam e ndeɗo hitande gonɗen tigui omo wawi ɗum no fewi omo hoolade fewi banggal défense ɗum noon yo waw wadde ko ganduɗa ko woni changement no Sadio ma waɗiri ni nde tawno ɗum kadi wonantumo gartan no fewi ko mbiɗa ko tan ko ɗon mal andi garatumi e deuxiéme ko ganduɗa ko woni people men woni critique ɗi ganduɗa e kala saaha ene waɗi fewde won hen joueur aji ɗi ganduɗa ko des africains ene teska hen toto ganduɗa to woni to Uruguay e match ko ganduɗa ko woni deuxiéme tour ligue uruguayen baɗetonoɗo ngene samedi oɗo ɓennuɗo o mo ganduɗa woni sénégalais oɗo mo ganduɗa woni Ousmane Nongo teskama tigui noon o luhama toon woni cri e insulte ɗi ganduɗa ko insulte ɗum ɗo waji ganduɗa ko racisme tigui saabi ɗum saabi noon no yaltate ko ganduɗa ko woni e on stade o woyi boƴƴi kisɗi e wiidemo ko noon o sikkani e addunamo ko ma neɗɗo wat neɗɗo hono mum wone won sababude noon po mo neɗɗo jogui o woni ko ganduɗa ko woni nguru ɓaleru wona walla boɗe o holko kalta e ɗum ɗon ene heewi yiyede ko ganduɗa ko woni football Kalidou Koulibaly mo kalɗen joni joni o heeɓi ɗum goɗɗo e goɗɗo sen dokki yeru ko wayno Yaya Touré sen dokki yeru ko wayno joueur ma mo kettinɗa mo jinnoɗa mi anda joni ha joni mala yiɗimo André Ayou ɓen foof keeɓi manam ɓen ɗin jouri fof keeɓi fannuji mbaɗi noon kono noon ko hunde ganduɗa nde yonataki par ce que football déjà ne winda hen hay goto fotani wadde racisme par ce que ko nokku mo neɗɗo fof wawi wadde exprimé e gonka muɗum diine ma wuro ma voilà e manam e gueɗe mbaɗi ɗon donc yoɗani ko jiɗen ɗo hen ko kadi jonnata ɗum ha aduna gasa FIFA ne ñiiga kaf ne ñiifa ene ñiiga ko yimɓeɓe tan goni ha joni ko jaltani fanno te ɗo tolnen ɗo e 21e siècle mbiɗa sikki ene foti wonde caggal meɗen yimɓe jalta e gueɗe racisme ha tengto est ce que wona kadi cikkuɗa ko ganduɗa ko woni ko fort won hen supporter uji gam wawde wadde humilier ko ganduɗa ko woni joueur o gam o wawa ustude ko watta ko so tawi a yi joueur waɗama cri d'échange no mbiyata ni andu ko joueur ɓalejo tampinɗo joueur tubak meeɗa waɗede cri d'échange walla wulle certain gueɗe racisme hewani ko ɓalejo tan heewi yiyede kono noon kala jiiɗa ɗum tan mi hokkuma hen yeru dabbo tawde ko joueur o ko tampini mi haali ɗo André Ayou mi haalani oɗo ko wayno Samuel Eto'o Yaya Touré ɓe fof ko joueur tampinnoɗi équipe adverse min a Moussa mi waɗama ɗum ɗo e nder leydi Sénégal e temps ne joni mi en équipe nationale par ce que ɓe ganduno kami attaquant mo ganduɗa kam pilier mo ganduɗa sami waɗi plaqué tan il faut que mi heelan neɗɗo walla mi gagnema de ce fait que ɓe équipe adverse o ɓe ganduɗa ko supporter uji ɓen kewno ko wadde sami ƴetti sami fanimi net tan ɓe luuha kam luugal mo ganduɗa ɓe jihino ni haɓe kala kam kanko ɓe ganduɗa après affaire o waɗatno comme dérangé mi wawata hay wadde plaqué ɗum kadi ko stratégie ɓe ganduɗa ko stratégie mo ganduɗa ko pour wadde déstabiliser neɗɗo ɗum jinnomi wadde conquérir ko wadde déstabiliser neɗɗo kala yan joueur ne waɗe déstabiliser tan andu ko tampinde équipe adverse donc ko ɗum arme mo ganduɗa ɓe kamɓe goni supporter uji ɗi pour wadde darnude gueɗe ma to banggue psychologique e gueɗe mbaɗi noon donc bon ko hunde yaadude mais hayso tawi kam vraiment wona hunde sohlade tongo ɗon ca jaafa mbawa kadi ko ganduɗa ko woni waynade bandiraɓe nde tawno nono yaaha ko émission mo korsirmi mo tettimi no fewi ɗum noon a jarama ɗi ma tan bonne continuation e yettude kadi bandiraɓe no fewi vraiment e hormare nde ɓe jogui chaîne men Pili TV tigui ɗum noon merci beaucoup a Moussa a jarama no fewi ɗum noon eɗen gandi weeɓani hay saaha goto kono noon ko yettere Allah no fewi machallah ɗum noon eɗen gandi omo wawi ko watta ko te kadi ko karalo e fannu football kala ko haali hen iwata ɗum noon hande wodi ko ɓeeɗi no fewi e oɗo ko ganduɗa ko woni actu mon people so ganduɗa ko woni ɗum ɗo min jehen tan mbawon jukkude ko ganduɗa ko woni actu people taw ko joni joni wonata
ɗum noon ko caggal nde ɓe gartatno ko ganduɗa ko woni festival to Medina Ndiadɓe on festival ni innirno ko o mo ganduɗa woni jaalal leñol ha saabino wonno on délégation baɗɗo fayida gam yaade nuttade on festival e lawol ngol nde ɓe gartatno to risatol ko nen tigui ɓe mbaɗi accident ñande dimanche 19 lewru nduɗo ɗum noon ene wayi noon kamɓe hen wonnoɓe hen ɓe foof aɓe mbi alhamdoulillahi tan ha joni yettere Allah kono mo ganduɗa woni jaalal leñol noon dañi hen gañandeji musɗi seeɗa Ndella Madior Diouf konko yarte tawi o saaha e leydi Sénégal caggal noon mayde o mo ganduɗa woni Daba Boy konko Ndella Madior Diouf noon e wiide makko Daba Boy ko médecin ngaji ɗi mbarimo ɗum noon e wiide makko o mo ganduɗa woni Daba Boy ko joguinoɗo diabète ɓe potano wadde mo ko ganduɗa ko woni préfisé sérum bicosère wiide noon ko on sérum saabi tigui noon o maayi o gonda ko o dañi musande haw rutti e joomi ko ɗum saabi noon omo waɗa accusé ɓe ganduɗa woni médecin ngaji ɗi e wiide noon epo tottide ganduɗa ko woni justification e ruttade joomi ko o mo ganduɗa woni Daba Boy ɗen kongi Ndella Madior Diouf mo ganduɗa tigui hande e réseaux sociaux ji kala nani hen omo hollita wonde ko médecin ngaji ɗi jooɓi pittado o mo ganduɗa woni Daba Boy konko Ndella Madior Diouf omo hollita konko médecin te noon joguiɗo diabète fotani waɗede prévisé ko ganduɗa ko woni sérum bicosère wiide makko noon ne foti noon yurnetede no fewi kadi justification ngaji adde hen ha ɓuura labde saabi noon ordre national des médecins leydi Sénégal noon wayno jonnani ɗum hay saaha goto ene mbaɗa précisé ni no hollita omo ganduɗa woni Ndella Madior hayso tawi inniro wonde ko médecin ɓe kolliti tigui noon o jeeyaka hay saaha goto ko ganduɗa ko woni tableau de l'ordre national des médecins e nder leydi Sénégal te ene sikka tigui maɓe daro hen darnetide saabu e wiide maɓe no ɓe jaɓata hay saaha goto ko wayi ko ni walla ko ganduɗa ko fewani ene fawe ko ganduɗa ko woni inde médecin ngaji ɗi El Hadji Baba Mal lutte vocale de dande leñol kañum tigui noon yubbintino anniversaire makko ñande altine 13 lewru nduɗo lewru juin to ganduɗa to woni to galle makko ene way noon dille nen heewano hen no fewi kono ɓe ganduɗa noon woni les membres engagés de Fouta men Diango kañum noon mbaɗi acte mo ganduɗa ko acte noble gam noon wadde reconnaître tigui e hollide reconnaissance men no fewi e ko ganduɗa ko woni golle El Hadji Baba Mal ɗum noon saabi noon ɓe jeehi noon gam nawandemo ko ganduɗa ko woni kaɗoji makko ko ganduɗa ko hollide noon e dañanami tigui weltare e gardugol ko ganduɗa ko woni Abdoul Bousso ɓe jeehi to ganduɗa to woni to Elija wona publicité noon par ce que ɓe mbi ko noon sa yi ɓe jeehi toon gam sodande Bamal ka ɓe jiiɗi sodandemo ko gam nawandemo ɗum ko hollide tigui noon ko ganduɗa ko woni cehilagal gonnoɗo hakkudemo koyo ganduɗa woni Abdoulaye Elimane Dia ɗum noon so tawi ɓe mbaɗi ɗum kadi ɓe mbaɗi koko hani ɗum noon El Hadji Baba Mal e vidéo ji ne hollita beelam makko no fewi e weltare e ɓen sukaɓe mon jiiɗumi ko ganduɗa ko woni image uji ɗi tigi e nder émission min e mon ɗo e Pinde TV abda MC no hollita tigi noon hakkude makko e Roi Hems noon haydara ala hen so tawi won sikkanoɓe tigi noon ko ganduɗa ko woni force tranquille koko kaɓe sertuɓe ko certuɗoy Roi Hems sababude kaɓe wadduɓe e wiide makko duko ala hen haare ala hen ɓe ko hunde ganduɗa kamɓe joɗɗinoɓe kaldi ɓe mbaddi ko ganduɗa ko woni force tranquille ɓe gollidima ko heewi ɓe mbaddi kadi albangaji kewɗi ɓe jottima kadi ɓe gandini poti dartinde ko ganduɗa ko woni roi ko ganduɗa ko woni force tranquille goto foof wawa wadde carrière mum konko noon wawi jokkude ko ganduɗa ko woni carrière solo makko kono noon ala ko woni hakkude makko yo ganduɗa ko woni Roi Hems ko frère makko te kadi force tranquille heddoto tan ko wonde famille yiyama to ganduɗa to woni to Bercy jubitinoɗo ñande samedi 18 juin 2022 to Paris yiyama Youssou Ndour wondude Mbegue Faye gamri musi ɗi ganduɗa ha joni yimɓe ne mbaɗa demande Youssou Ndour kam ne ɓuuri mawnude ko nden ɓuuri wawde noon wadde ko wawi ko machallah wadde kadi no ɓuuri fewide ni ɗum noon dilliniɓe ko on artiste biyeteɗo Titi saabi noon réseaux sociaux ji kala e internet uji ne hollita wonde noon Titi nawi
tawi ko ganduɗa ko woni buzz Bercy o ne tawno ko luuhi toon ko e ko yimi toon ko crime o waɗi o dillini no fewi Youssou Ndour haare internet uji ɗi fof kala to tunnuɗa ko vidéo Titi on jeyata saabi hen wiiɓe won hen wiiɓe noon ko konko tigui nawi ko ganduɗa ko woni buzz Bercy won hen noon yaltinɓe ni image uji ko ganduɗa ko woni Titi depuis 2004 wiide noon Titi ɓooyi wadde ko watta ko firti tan ko bawɗo jimri no fewi ɗum wonno ko min gaddanomon hande e people aji men min tottomon rendez-vous ko ɓoyata so wiide jomiraɗo gam arde ɗo kadi addande mon ko jiɗɗon ko yidde mon woni yidde men ko jiɗɗon ko ko ɗum tigui woni kamin jahata subaka kikire jamma e ñalawma ko ɓuuri welde ko ma ar e pin tv so wiide jomiraɗo heƴɗoɗe e wadde like mbaɗe partage mbaɗon kadi ko ganduɗa ko woni abonné e chaîne men pin tv ɗum noon rendez-vous ko ɓoyata so wiide jomiraɗo on jarama.